suutu moko ba moƴƴuɓe abidjan o noon sagataɓe abidjan guilandema wonan ɓe wata sali e yiri ke sukaɓe moƴƴuɓe wonan ɓe abobo garu e ajame e kreti yiri sagataɓe moƴƴuɓe wonɓe buwake e wonan ɓen gañwa e wonɓe bogule e wonan ɓen subule moko ba moƴƴuɓe mas e galwa e woni ko sukaɓe abidjan ɓe nana yewtere jeeto ko faransi yalti fara nana ko sekkuɗur e laami ladine ko ma porte moƴƴa ko ɓaleron ni ko alo jeeto ako bela hollane jangi ummawa sonnaji makko on anna ko jikke ɓe tawadino kamne moƴƴi teddugal ngal ko tono anna ko e woni ko ousmane ɓengure makko men hollane jan anna ko jikke moɗaɓe sonnaji makko on ɓe nana yewtere jeeto timmana alo jeeto kuyate a jarama jiitin kuyate a jarama nana fi aruna laamu tabiti o e junngo Allah moyta follagol ta o laamu ko Allah jogii laamu ko Allah jogii ko yonata ko Allah jogii ko foti ko Allah jogii ko kaddata ananema mokana ene jeli ko non haala bakke non ta ko jeli jo haalata e no moƴƴi gañene jasse e leydi yaymo jasse e leydi bantara ɓore ka leydi siga itte ka leydi kono makko baje ɗo alaji bora mala ya Dakar anna ko jitte enike champion ko enike mono alaji gallo lila enike ba mamadou non tan anna ko jitte muko baabe musidbe enike kan alfajo bomboli e bulli sudi jallo e capacité sudi jallo enike wanno ando mama saliou anna ko jitte enike sukabe enike wala ko sudi sego Allah lando ko giɗo julɓe min jaati jalla ana dañi Allah fodota ko alhamdulillahi rabbil alamin e wirde muko baɓe moƴƴi ɓe leydi anna ko jikke e witi acciyatu fodimamo batte e kajjatu batte batte anna ko jikke arjanna bato kante e anna ko jikke e battu baman fa aliou gene batte anna ko jikke wirde ko ɓe jikke allah ko jikke bayi golle makko ɗe ɓenni jam patanade malkana organisation ko dinganoɗo andaɓe ko famanoɗo andaɓe ko gonto gonti laawi mum golle makko ɗen ko laamu birana ngon kanko landi tunduno o laamike a lutti duuɗinoɓe e jeegoto Allah ko mawɗo
moɗo nuɗaɗo ko tolluya golle Allah ngara fi aduna kanko Sékou Touré Obama 1922 o mayi 1984 ñande recettimate 1984 ɗum ko e teneno wettude dalata ɓeniri ɓale ñande nogaji ɗi sapoduraji e teneno wettude dalata e mana ko 62 ans woni yanno muɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi eno golle makko de 58 84 Allah ko mawɗo nulaɗo ko tesuɗo bu e gartu golle makko ɗen e 52 ko syndicajo e 53 ko syndicajo e 54 yaasi Diallo Mayi e 55 Janwatu Laamu Diallo yaasi e 56 Libération Afrique de pour 57 asiri e nana yewtire makko ɗen e golle makko ɗen e kay ko Sékou Touré hino golle makko ɗen de si jam patonati kuuɗaki de traitement malgré organisation e mana e 56 jambuɗe tati to Libération Afrique fof ay wona wonema ko hine ko yiro ko général de Gaulle wonno hoore mum ko o joniɗe total libération total nana wawɗo fulɓe mumunore ɗumɗumɗe ko kesa boɗa ba tawa Allah ko mawɗo nulaɗo ko tedduɗo e tijiniɓununo wamma o annare manali hay goto e jaɓi tawi tewdo wontuma laamu makko jambude tati yaltiti laamu ngon kono tawi ko wonɗum watti e majji so jamde ɓeyde likke o ɓe wuttike jamɗo a wonta e yettoliyal tawi seydi yanke e seeri yanke e yalti e hewtere o tere seydi yankejo on onno no jooɗi seydi yankejo on onno no jooɗi socialiste ko bari surwa be ase ko bari jawwadu e to yi RDA ɗum ko sili Kiro kuyate a jarama o wonni ɓe wuromande e boboɗonoɓe e jiitin kuyate a jarama e wurto lamarano sidi ɓe sonnaɓe ma ɓuri tono nene galle kante anna ko jikke e alpha jili bobo en teli jikkeno mawni Allah ko mawɗo e wuri tono umu jiliyanini alpha e wurto bappal fatinga sare sumbala ko hokko baru moƴƴiɓe jilla en te jikkeno moƴƴilattiri koma reɓande boyromo lajine ko honno waɗi propagande o yewta en 56 e parate e partage ligge ɗen ni joni noon combatté o fuɗɗike no waɗi combattigol e nder yewtere nde campagne on fuɗɗa sabotage naati ɓenni way socialiste mbaytirwa ɗon ko daga ɓeyi BAT ɗum ko lir num ɗum ko jawwadu ɓeyi sinion ɓeyi Sékou Touré kaydi ɗi yatta liila wonna militant lajine waɗi sabotage ɓeyre so yewtima o rele so yewtikema a dogay mo o wi son ƴetti socialiste o social yatto lajine son ƴetti BAT o wate si wuro e male ko honɗum nani so telli ɓe wi gonga e haale manitare o ittiña fo e haalami o jaɓa kono manti ko yeeso Allah hande to mewa yeete mbano weli arta so ñalli ma ñama nayi ka kocce lajine nani ba campagne o fuɗɗama ɓoyi sabotage naati ɗandi ɓale koko yi ko honno ay ko kaasi jenoni lajino ko 2 milliards francs CFA woni jinata banque ha bankana hoore mum ka keesuwal en anda koyke 5 colon en anda impérialiste en anda colonialiste en anda fantos en anda yeddoko en anda fermeli hay ko honno lajin andi sendol tuma ko ñamete e guure
si baba feji ɓiɓɓe nene nana si baba feji waɗi ya wolkata galle on tuma dowga satta la miskino ana on tuma ko jamal jari ka falla yetimana taw di Allah ko modo lula aduna mawni mo meji tikati aduna o tay ko ni nafsi ngai gatul mawti ko dum lati na wadi e bari propaganda gonto tan tan na rewbe yeyni ni won mayele tidi min ko may hade ma ta tan ka barka dum to may yande katti fe buri sel kan nuna yota be resulta ma jetta on bari yande ni ko octobre bari awa ko erdi awoli ko gani lagi basir wawi ñande katti masse 54 yi basi ala o yi fulɗo mi yetton tuuni wotara o wi on walli asiɓɓe ɗo ɓe faɗi laamu ngu on sunno ñande ko jooli e dese ñalawma yonno ɗon ɗaɓɓo men ngara wiyatame hara kammu ngun towi leydi ndi wuli sappudi ari kon wona no wuli sabu lanni sabude muncide ko on tuma heɓata faji hara mara ñoo tono maɓɓe ñooɓe o mara ka ñoode innanaɓe wiyete Enrique Usumani bunde kona kiri hokadu napa ya bari anna ko jike nke baba ile pate futa Enrique suka be mota no koto aliwe muko ba mwar koto laminu sedi jallo anna ko jike buliwe sedi jallo Abubakar tuje Enrique suka be moti wano jallo dini gongore rabi sana di mako Enrique ragi sana di mako ajara makula sedi jallo Enrique sonna di mako Enrique jaja mbelti jallo motade mbudi Mariama ni bude nuwa sotos anna ko jike mutta Enrique modi mal modi mako anna ko jike jallo Allah ko mawdo ajara ma terma kora ko ya ke tegi jikko no mawni Allah ko mawdo woni lagine porto parlo na 28 septembre 1958 document lagine yinda kay di jikko ko turbi tampo ji lammi ci signature ji adda ko wala mo timmi e bonne mo lamu lagine na go mo lamu lagine ko ma tagol mako ko 59 fo yande katto jombo 59 o yidi ko mako ya ta kabutu de tawe population Afrique citoyen Guinée population du monde mo be jentoma ko yewti suudu o yewtata ko on to ne masude ragina gossaliano masude bale ondino masude ka conseilleur imamu no masude soboano masude kama wani ka sabune no masude wala plantation jilaya wono forekaria wono melikure wono dibaya wono tabunna wono koya wono mamu wono konkure wono dubika sifa wono ɗum incardenji mbaɗo no wurno no wiye banani e ara sarta banana e tunkori e koko e kafe naɓa leydi faransi adana lajina économie tempere ɗuuɗa mo be no mijiru goɗo mandumu kokol waɗi wonun lajine yewta ontuma tiji annabi bono mijida ko fono ñamate e hoore ha woni ñande 4 octobre 51 fo o wi population guinéen tay porto ɓen foppo woɗi
yeruna ɗiɗo teɓen fof ɓe fowoti janna ya lutti janɗoɓe daroɓe moƴƴinoɓe ponta ya lutti yadɗoɓe ponto panta ponji bona wannoɓe goudron ɓe ya lutti goddugata yagaɗe ala watto janna fewna ya lutti janngunoɓe daroɓe janggaɗi jooɗo kay woni haɓɓuɓe ñalade yamu furu noon yo waya sila kara fottini jalo hollataɓe mo fenomate ngal nangi Allah ko mawɗo ñande 14,51 bonni population république de Guinée o wi on la doit merci kono d'ailleurs min taw merci ko honɗum waɗi ko nene goto mo laami komo ƴettanta audience ko sikkamo mo andu noon sono leydi ni ko onon jeyi économie Guinée ko onon jeyi avantaire ko onon jeyi élémentaire ko onon jeyi ala kam yanam yeddike ko ɓuuti on lay ko muusi o wi mi ɓandine no enquête lagine ko lagine Guinée manki ko république de Guinée parti démocratique de Guinée o wi en yeɓi ko Afrique bul heɓa liri gonga forto ay lutti ɓaleɓe ɓay gaynore ay luttiɓe huɗɗaki ɓay heɓa sende ay lutti heɓa ñama buynaɓe heɓali ɓay anduɓe ay lutti ɗaytuɓe jooɗi ɓay janno janga yay lutti jande ɓe anda ɓay soja yewtere foɗɗine yayiɓe lutti ñoƴƴeɓe ko heɓali ɓay andunoɓe ɓe yay lutti andali andata gandinta sata callinɓe ɓe andali hande kadi Anche pode momo tilla riganti ne panga venci tilla Dakar tanyuri ke suka be yuru be lendi na tawa jikke no mutti tudula ko tono tanyuri ke ala jumora malaya anna ko jikke tanyuri ke ala jiganno ndiri anna ko jikke tanyuri ke suka be yuru be lendi alla ko modon la ko tuddo o mi jiti tawi ko alla joti ala jine jodite mi dinde na ko sama wa ma bilal o wi taberne mon bonu jabato wota ko de mon bonu ko ayo ko la mo lagine ko non je hay goto lamata ko ɗo luttirago insende lamuɗo jinno wajja o jata lagine jooɗi kelli kappo kappo woni yanki lagine o portoranno colonisé e yetti kana libar ton total lagine kelli kappo cilliyaadi kadi o yeɓi indépendant total jakata indépendant total jotti kana kala to ɓaɗɗo subaka tooɗi lagine kelli anda hunde ko kelli o wi on ɗum on impérialiste capitaliste colonialiste colonialiste wontay ka africain ɓe wontay ka danaɓe ɓe yatta e gonto révolution en Guinée kono révolution se dormi pas révolution se wuli pas lagine kelli ɗiɗe makko no rawli kuuɗe no ɓawli so yewtima o wele so yewtitema doga e ñande makka wonten neeɓi o joƴƴira ko samawati lagine kelli kappo kaponi laamu lagine anti porto yay lutti ene bale o wi lagine porto e ɓale no wota ter ande to tumari sin jiɗin tarata o debbo e gorko foti teriyinti o mboddinaade ka cuuɗi ande to komo waratani o marɗemo ala foti teriyinti maji nanga ande to ŋaabo o tondulla o ceerno aduna samba boyno fota yintima andude senna ko moɓirata ɓanga ɗon tuma o wi marɗemo ala foti yintimaju nanga mo ɓendaray o yan
lagine kelli o wiyanki wonde debbo ɓura gorko ɓura debbo ɓiɗɗoma ko an yimmo kono ko ɓiɗɗo parti o parti on andi ka hokkitirte reynima tiya waɗe ɗo bonki wona ya jokkitimo yenna so a jeɓɓino ha ñande o arti o rewol sonel ka rewol sonel ɓiɗɗoma naya hokkitirmo kolo yimo o faalam ɓe yangoɗa endi jowawa kunte makko ɓe bakkira battu waɗi ɓaka mango ɓenni waranna fafa oɗo no wawi hokkan o si tawi wona ɗum waɗɗa e joom wulito o dartantomo ɓiɗɗoma hande wona ya huddimo ka suudu o jooɗo o nana ko yiɗa ko kala kirkaraji janggaynoɗo pellay kala famunoɗo ɗaytay kala janggunoɗo yirtitay kala mo andano andata Allah ko mawɗo lula to potitto a jarama Penda Diallo mo Geto a jarama nene Cerno Ibrahima Diallo a jarama manene Maymuna e Mariama Seydi Diallo en kedi Allah ko mawɗo yike Cerno Ibrahima Diallo Allah ko Alba Kebo a jarama Diallo Seydi Allah ko moƴƴo nuraɗo no moƴƴi laggine telli o yiwara laamu laggine ndu koye fof ɓe jeeyi laggine telli sikki ko yewti gonko noon sendirte sikki basar lanni e sikki gaddede lanni e sikki kuuda bonde lanni e sikki boluɗaɗe lanni e boluɗaɗe ko ni lagine o jotni gouverneur de région o waɗi bureau fédéral o waɗi secrétaire fédéral o waɗi l'organisation o waɗi comité directeur o joɗɗini comité de base o waɗi comité régional o waɗi comité de production de man o waɗi comité régional de femmes o waɗi commandant de brigade o waɗi affaire de l'organisation o waɗi économie o waɗi CNT o joɗɗini CR o waɗi NR o joɗɗini o waɗi 20 personnes entente politique o joɗɗini o waɗi 40 personnes honneur de confiance o joɗɗini o waɗi dictature la nommo o joɗɗini o feƴƴi dewan o waɗi arrondissement o waɗi commandant d' arrondissement o waɗi général o waɗi secrétaire général o waɗi économie o waɗi l'organisation o waɗi comité de base o waɗi comité de réserve o waɗi comité de production o waɗi comité de l'organisation o waɗi chef secteur o waɗi CLT o waɗi NDR o waɗi CRC o waɗi commandant de brigade et commandant de milice yetti ɗum o joɗɗini yetti 40 personnes o waɗi entente politique culturel o joɗɗini yetti 40 personnes honneur de confiance o joɗɗini o feƴƴi dewan o yeyta misinaji miside moƴƴere mo tande mum yaaji hara nunuji no sinda gaybaɗi sappaɗi e gaybeyni sinda onnan amboji o maire ñande ɗum ɗo lanno watte mo maire habité makko wonta ka wonno ɗum o feƴƴi o hoɗɗi ka defo jattele ɗum waɗi commandande o waɗi commandande brigade o jutti ka feere o waɗi mairie o waɗi secrétaire mairie o waɗi économie o waɗi organisation affaire de total commandande brigade affaire de l'organisation économie santé de l'homme